aca noon ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewɓeɓe aya o habrirde Pini TV ko salminde moon e juurade moon kono weltanade moon kala saaha on gowi ɗum tigui émission moon mawɗo arti kadi to aranno e Pini TV gandal ceerno Moody Aidara ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabɓe o hoto yewne mo dande aduna o foof yewninomo kono artiɗo alhamdulillahi rabbil alamin kono haade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada toɓe gooni e noɓe gooniri ɓe calminama ɓe juurama en calmini tewawona galle mam Alhaji Malick Sy en calminiɓe kon foof en juurimaɓe kono en calmini Touba lil Abdoul Mouridine Sadikhine to wummo bi khidmatin aw bi hubbin aw adiyatin galle cheikh Ahmadou Bamba Khadimol Moustapha kono en calmini Toto Madina Baye galle cheikh al islam Alhaji Ibrahima Niass kono kadi en calmini ɗo e yo fla en en calmini kadi galle cheikh Oumarul Fouti Youtal koɗɗo Adama Aissa Irimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro nangue e hoore kono en calmini kala dawoɗo e galle he Pini TV guila e caméraman uji ɗi ha e technicien ji kamɓe foof ɓe calminama ɓe juurama beltanama ha woni gonga kala kadi jeeɓo émission gandal ceerno Moody aɗa wara commenté e kala baynonoɗo ɗum yiiɗa aɗa nodda aɗa namdo to émission woni émission arti ceerno mawɗo arti ceerno actualité ari ceerno bus ari ceerno jiɗaɗo ari ceerno mo ganduɗa so hunde waɗi so haalani hen elle Safane Haydara ceernam sehilam a mboɗa welto e huccidde makko hannde noon arti ko caractére mawɗo ceerno Moody aduna o foof yewninoma eyyi kaalino alhamdulillahi rabbil alamin caggal nde jettuɗen Allah alhamdulillah mi salmini kala daaro Pini TV ko mbiɗa ko noon ceerno actualité kaalino sa e ñirɓinima aɗani ko woni min Sénégal naaɓe elle soɓe mbayri kam yiiɗe nden mi jiiɗa nden mi puɗɗoto wadde boneji mabɓe nda eɓe gandi kaala o ala eyyi elle sa wayri haalde tan somi wayri haalde tan ɓoccitoto affaire aji kewat kaalino o de goppuma hakkille de eɓe goppi kam hakkille ayiyat neɗɗo so jogori wadde hunde mam so laaɓi ɗum ceeru Moody ma haala hen watta wadde ko tawi aɗa wayra haalde kaalino aɗa min mi jooɗaki min mbaɗ jogui almuɓe partout mi salmini Foutankoɓe foof mi watta cité inde hay wuuro hay goto wawi Fouta no didorno mi salminima ka duttinoɗo Fouta eyyi woni anda titre fof si en joguiɗa Fouta titre fof sen joguimi ala toon sens interdit ala Fouta mi ala toon sens interdit wuuro mo jippimi kaalino mbaɗa wawi toon waalde mi nani no jaaɗa Fouta woni fulɓe cikkanɗoma pour émission bonnalaɗo aɗa wiya fulɓe nayyi manda holɗum wontikko won weltiɓe wontikko won weltiɓe aduna ko noon aduna ko noon eyyi neɗɗo kam a wawa wadde ko weeli yimɓe foof eyy a waɗat hunde weela ɓe mbaɗa hunde wasa welde ɓe wawi kam gonga kam yo haale tan gonga woni ko welani sen jeeyi ha en tolnima e aduna mo ganduɗa hay goto suusa wiiɗe kaalino ati kaɗani gonga ko kane guite gonga sa fiyama ɗum e guite tan toñoɗa eyyi ko gonga kalmi noon surtout gonga piyaɗo mawo gonga kalmi wawi alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdulillah yettere Allah mi salmini ceernam Serif Moutar Ba Moutar Ba depuis France aligo kala daaro émission Pini gandal ceerno Moody ɗo e Pini TV ceerno Moody Aidara wima assalamu aleykum wa rahmatullah maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu ceerno men ceerno Moody Aidara mi wino moon so arti tan ma won belto kono ceerno aɗa andi ko datmaɗo e actualité no heewi no heewi te aussi ko poɗɗen hen haalde kadi no heewi no heewi no heewi mais wonko jubbanmi tan seeɗa e actualité ko heddi ko après ha émission ji gartoyoji so allahu lamɗo o jaɓi inchallah aɗa andi ñanden aljuma oɗo tan jawtuɗo en jii halife cheikh Mouhamadou Mahi Niass arino ɗo e Dakar woni halife mo Madina Baye Toto Kaola en jii yimɓe hewɓe garino toon pour wadde toon hadara nde o paari kadi o président Macky Sall waɗi mo recevoir toon to palais kono haade makko wadde moɗo recevoir won message mbaɗɗo fayida mo totti politicien ji ɗi guila e wajareɓe e holludeɓe politique wona haare politique kadi wona noddude sukaɓe ɓe jippo e pour haɓade ɓe kolliti o holliti kadi politicien ji poti tottude bon exemple sukaɓe pour holla ɓe Sénégal wona ɗum sohli mboɗande a yeeɓi message o holko mbiyata hen ceerno eyyi kaali ɗum ko yettere Allah ko yettere Allah no fewi no fewi no fewi ayi ɓen koɓe kaali ko toon Sénégal tolni kaalid yimɓe yoɓe Pin mino weltima e gargol makko Dakar machallah an noon waɗi kam précise joni mi wawi min cikka ɗum ko Nigéria alors image uji ɗi wona Nigéria ko parcelle ɗo stat parcelle eyyi kono alhamdulillahi rabbil alamin kono joni eɗen mbawi wiide Sénégal hewɓe jiiɗi diine e ɓerde maɓɓe gonga nda wonko gandanɗa sa yiiɗa diine diine e nder ɓerde ma jarantama ɗum gonga Macky Sall kadi waɗi fodde makko waɗimo recevoir ɗum no emin belti hen ko haali kono e banggal politicien uji kaalino sukaɓeɓe yooɓe gartir hakkillaji mabɓe gonga mbaɗo no kaalino jottako no yooɓe lewru kalis kewɗo no fiya e pos makko no wurno ɓesgu makko so haare yonti wima yalto kaɓeɗa te kañum yaltata te kañum yaltata te kaalino raccormosé no haaɗi raccormosé no haaɗi mbeɗa meeɗi hen mede mi meeɗi raccormosé kaalino raccormosé so naatema il faut ñitta njal ñitta njalta an joni mbiyawma ya haaɓe o on meeɗi yobnade salaire wimanda ala te ko yobnoto ko hay bamma yobnoto hay bamma yobnotako ɗum
hare so yondi a yiita ɓinguel makko a yiita baaɗi ko a yiita takkuɗo e makko kanko so foofi raccromatin tan o naate auto makko mbaɗɗo kilin ɗum nde hoggon ka te so pari ko yarata ko fof telloto an a yarata ɗum omo jogui médecin médecin mbaɗomo sibude an a ala médecin an sa maayi ñakkuji mbarma min kalid politicien jarnani kam weddade hayre ɗum ko dandam dow wadde ceerno mi natata natarende politique e lawol go holko mbiyata politicien ji waɓeno hande Barthélemy Diaz en walla Ousmane Sonko en souvent aɗa yiya kala joguiɗo hen probléme e justice daro waɗa conférence de presse wiya mboɗo nodda yimɓeɓe yo gar balla kam holko mbiyataɓe noddu sukaɓe ma kalid noddu ɓesgu ma a ñanden Barthélemy Diaz nde yaltata o addori ko ɓiyi ko ko ɓiyi ko loon ɓiyi ko loon ay kalidou ayiya mi waɗani maitrise affaire justice wayiya ɗo neɗɗo foof nandi ko lawol wi neɗɗo foof nandi ko lawol wi te ɗo kala mo lawol rewi lawol rewma wona min rewma wona kalidou rewma wona président rewma ko lawol rewma kala mbaɗɗo hunde ko lawol fotma ñawde lawol fotma ñawde kalid neɗɗo a wawa wadde hunde Sénégal Gambi ñawma a wawa wadde hunde Sénégal Burkina ñawma Sénégal tan wa Sénégal ñawanma pourquoi pas joni so justice noddima wi kalido armin ƴewto dossier ji ma mbatton ɗum politique surtout surtout vraiment mbiya kadi yo yimɓe jaltu yo yimɓe jaltu mbarodira te joni kono noon ceerno sa ƴeewi joni yimɓeɓe puɗɗima ƴoƴƴe seeɗa par ce que oɗo jewtuɗo ɓe noddi yimɓe kono yimɓeɓe jaltani kalido armi haalama jeunesse ono heeɗo haalam jeunesse ono heeɗo haalam ɗo mbinomi kaariyano massage noddani moon guiloma yaha massage ko tawi on noddani moon o kedi guilno waɗa enquête salaire uji makko noɗa e pose uji makko ko tawi miijaki moon kalido woppo hakkille jawu politicien ji wewi sukaɓe jalte kaɓe yadama galle mabɓe ko famɗi famɗi omo gaari autoji sappo te a yiyataɓe haade ma yiideɓe tan élection ara oɗo saaha kam ko élection locale o fewdi kala politicien mo cohluɗa guila e opposition ha e pouvoir kala mo nodduɗa téléphone ƴettete noto de notoma te kalido ayi ayi neɗɗo ko gandanɗa ko yimɓe mbaɗanma ɗum tottu yimɓeɓe haqqe mabɓe hande kamɓe hay goto wawa lamminde hoore makko kala jiɗɗo laamade ma naate yimɓe joni noon sa laami mbaɗa écarté yimɓe walla période campagne ara mbaɗa écarté yimɓe ha période o ara mbiya nodda yimɓe won yimɓe ñakku fayida noon ɓe ganduɗa ɓen noon kam ko eɓe ñakki fayida way won wawaɓe no ceerno moodi jogui fullay fayida hoore mabɓe min période campagne sa waɗi kam écarté campagne so waɗi hol noddam waɗam écarté rek holko mbiyata kadi ɓeɓe ganduɗa bon makki waɗiɓe waɗi tottiɓe autorisation wiɓe kamɓe gonato yoɓe gon candidat e mairie oɗo yoɓe gon candidat e mairie oɗo woɗɓe kadi tikka hen holko mbiyataɓen est ce que kadi yimɓe tolnaki élection mairie ji ɗi ganduɗa leegal foof foti suɓanade hoore mum maire mum par ce que ko leegal ngol wuurata kañum andi ɗum kalido hande makki wiyat kalido an jinmi wiyani kalido force an wonan mairie de kalido an jinmi an yahat naata e leegal ngal mbaɗa convoqué yimɓe tan beddanoma carte hande so makki suuɓimama te leegal ngal suuɓakima jottako eyyi kono ceerno sa ƴeewi leegal ngal ne wawma wasde suuɓade mais hande wonno majoritaire gagnirto tan a wonat kadi maire ɗum kam yo nattu ɗum kam yo nattu maire kam hoɗe leegal ngal surtout ndaw caɗele leegal ngal il faut guura ɗum ganduɗa ɗum ɓe ganduɗa noon a wonat ministre gona maire gona député manam jogata fonction ji kewɗi te yimɓe nanɗo gala hay fonction goto ɗum kadi ceerno est ce que ko hakkille ayi kalido min hande sam laaminomi Sénégal ko candanomi ko no heewi kalido mi sikkano so mi sikkani noon a faami way ko candanomi koye affaire laamu no heewi kalido walla ñane makki noddi kam namni kam idée am conseil am wallay mam haalan ɗum hande so makki winoma a jooɗi makki jooɗi wima ceerno muuri conseil premier conseil tottanmi Macky Sall ministre uji makko ɗi yo woɗɓe revenir goo foof totta ɗum poste goto waɗa respecté poste o taw ko ministre tan gonta a wonta goɗɗum anani goo foof yo haat place makko kalido ɗe to balɗe mi nanin ɗo won ministre goto wadduɓe gendarme ha gendarme ɓe soka aɗani on rumeur mi tini ɗum haat kalido an sa woni ministre gendarme wima jooɗo automa jooɗo automa pourquoi aɗa noddowoɓe gendarme ɓe gara ɓorte kalɓen gon kaali tous les citoyen ces citoyen anani way ɗon ay ɗo ay kalid ay min joni Sénégal mi yahat saha ha totta kam gurnam lajor ko woni gurnam lajor gurnam lajor lamɗo kam hay goto haalta e makko haydat
hay goto watta ɗumen rek kala ko wela waɗa est ce que kadi wona système o way noon sa ƴeewi hannde président kañum woni fof kañum ardi justice kañum ardi fof hannde pouvoir mum président totta e Sénégal est ce que wona ɗum ɓurti ko ɗum noon way kaalide neɗɗo sa tottama ko gandanɗa yimɓe hewɓe no jiɗi ɗum wonde walle sa woni ɗum an kam haalama ko eyyi woɗodirani haala Allah a faami différence ma e Allah tan Allah warata warata way kala ko jiɗɗa waɗat ko gonga walla na gonga tigi fondu wayni Allah noon ayi Allah Allah tooñatno ya fo yimɓe gonga de gonga walla na gonga non ɗon Allah tooñatno ya fo yimɓe mbaɗa andi politique o kam sen ndewi ɗum en ummatako ɗo te ko haalata ko fof omo jogui candidat makko maire kono o jawata candidat mino makko jaadat mino makko jaadat onmo wallata kono o jaɓano e goto anda ɗum non ɗon kono eyi kaalide mi haalande yimɓe lel wadde campagne min mi fuɗɗima campagne am de campagne ujitta en to min mi fuɗɗima ɓooyi min woppata ha yimɓe no corcorta min mi yiiya hambaɗa sorsorta min mi sorsortiya paari aɗa hooli candidat ma min candidat am an sana mayde non ɗon a en calminimo no fewi omo andi hoore makko kono ceerno won ko jinnomi kaalen seeɗa eko ganduɗa koye actualité gonɗen woni affaire misuji sa ƴeewi ñanden tan ɓe mbalama no invité eɓe kaala hen hande ko wiyete mis mbaɗande a waɗani ɗum suivre no fewi mais ɓe mbiyata hol ɓurɗo yodde hol ɓurɗo jogade hakkille hol ɓurɗo janggude e banggue ɓornal ɓe mbiya oɗo ɓuuri yoyodde ɓe mbiya o woni mis Sénégal mis en général e cowmo addi o mis jaltude wiya e nder noɓe mbaɗata élection misuji ko mbaɗaɗo hen violé haw dañi hen cukalel mi anda ɓiɓɓe ɗiɗo ha ɓen dañi hande lebbi joyyi joni o doori yaltude pour haalde ɗum mis en général holko mbiyata hen en tant que ceerno mum eyyi kaalido min kam a haali ɗum haala ma mi wona mbaɗo suivre affaire mis nda patɗuɗo e Sénégal patɗuɗo e Sénégal ɗum wona gonga wona gonga surtout mis ƴettaɗo hikka o wiya on fadde on fadde Sénégal a yiimo kaali mi yiyanimo wami nani hay tappa lappa on ɓuuri yoore kañum ɓuuri yoore ko laaɓi kaalanmi ay kaalido ay mais wona jonnam tan kadi ɓe ƴewata hen ɓe ƴewata kadi neɗɗo mo ganduɗa joom haqqille hay sa yoɗaɗo aɗa jogui hakkille ɗa joom haqqille ma on reedu ha jibina ara wiya kam mbaɗaɗo viole on kay on kay puyinam kanko woni pe wala ceerno haali go puynam kanko woni pe darsino ko joom haqqille wonno o wattake viole par ce que ɓe mbiyata il faut jogoɗa culture général culture général te kaalido eyyi responsable parental nen hen holno responsable parental woni hen par ce que saɗa ara mis il faut gaddata autorisation parental ɗum tahi noon kaalido an aɗa andi ɓiya o yaata allah heeɗam hen saabu aɗa cahan na ay a natta hen te kaalido affaire mis ko cahanagal kalden gonga non mais ceerno woto wi ko cahanagal par ce que gouvernement ne yaadi hen eɓe jogui licence mabɓe ne waɗi sponsor uji mis ma gaño yaaha ha gonaya mis monde mbaɗa représenté Sénégal woto wi ko cahan kala ko gouvernement jeef fo wona cahan ko question miwiyanno kaalido affaire mi aɗa andi kaalido enen kedi sénégalais ji koye leydi diine gonɗen eyyi hande abima mabɓe mis wom jeeyaka e réalité men gonga walla na gonga ayiyan neɗɗo ɓorno zip feece ɗum ha ɗo terde ma foof wona boowal worɓe jooɗono noustatano ha ɗo tan ka ha ɗo jiiya babiraɓe jooɗo no lemñino no poɓɓa cikka an woni mis kaalido enen jeeyi ɗum ɗon manam da somi faami enen en noddira leydi diine kono en mbatta gueɗe en mbatta gueɗe diine ɗum noon ko gueɗe tubakoɓe kaalido ko pullo andi tuppo ɓorno cuppol mat fawa ceenuji kanggue e dande joola ko andi haddo wudere rabal sereer waɗa ɗo cañaɗe wallay ndeysan ɗum woni mis Sénégal te gañiɗo o ko sereer mis Sénégal a waɗa réalité Sénégal way addata réalité suisse waɗa réalité portugal mbiya mis Sénégal kalden gonga kaali e sa wona kon système o mo mbiyanmami nane est ce wona système gonɗo e Sénégal o foti changé de min Macky Sall ay kaalido min noon Macky Sall kam garɗo waddude e makko ala sehin ma te mam wadde makko ala wa sehin ma deux ans mbaɗo wiya Macky Sall yo waɗam ɗum ɗo recevoir est ce que rewta e sehil ma Mariame Faye Sall ɗon ɓurata yawde de Mariame Faye Sall guila pewnumi fondation o ha tiiɗ ha dari ha dari o woppuma o woppi kam kaalido min Macky Sall tam jooɗe makko ko metti kam ko fof mam haal mis Sénégal hayso ittaka e leydi yo changé o méthode wona méthode mis Sénégal système o quoi système o yo changé min kay ganno ko mis kam a yooɗat kam a faami wiye wo o no yooɗi ko woni mis leñol foof gaddoya hen goto gaddoya sereer gaddoya soose gadda joola ceerno wona combat wona combat nden noon leñol foof ma andu holon faɗɗi
moɓe gandu holon faadi ɗum mbiyata ko mis leñol leñol anani wono mis sénégal ala ɗum ko hande wartede hande fulɓeɓe so gembi goto mbi minen fulɓe min ƴetti o joolaɓe ɓe min ƴetti o ɓeyde kala garɗo adda cosan leydi ma ceerno no ɗum wona ko mbawa ceerno annen mbaɗanni wona ko mba mbaɗani sen tuppima kalide morima cuppol mat ala mo jaade ten min mbaɗanni ɗum noon ɗum ko systéme systéme pour gagñoɗen teene gagñoto kalid anani way noon ɗum ɗo kalid miso foof ko ɓuuri kam hen welde a nanta hen ɓiɗɗo pullo affaire cahanagal ɗiɗo ah mi yiyani ɗum tawde walla mi nanani ɗum taw ɓi pullo waɗama viole kalidu debbo debbo timmuɗo gona debbo mbaɗɗa viole kali neɗɗo goto wawa wadde viole debbo ceerno ko anda ko ka wat se mi haala o saaha noon ka viole ko waɗi sensible ɗum taye ceerno saɗa aredeɗo hay avocat ala ɗum taye neɗɗo ɗum taye ceerno modi haali hen ayi min kalidu hande so wiyama exemple kalidu waɗi viole neɗɗo so on noon addama diwti settama wi wona gonga tutay nda kalidu neɗɗo goto waw sa wonani drog eyi gasi a haali viole ne heewi façon mbaɗa wama tottude jaara ɗanoɗa mi yettoye dow ma ya waalo e galle bama ma waɗe drog hoɗ mis no sorsorto e galle worɓe no waaloya galle worɓe ma waɗe drog yo yimɓe gopputi hanagal kalid so walino galle bam so walino galle bam makko leli takkuyu makko hay goto wattamo drog ha yimɓe no jettoye dow makko mais ko liggoynoto eyyi kalid an ko tawi mbaɗɗa viole an haalani guila mbaɗɗa viole goppa ha jibina mbiya ka mbaɗa no o wi c'est parce que o yiɗano bonnude inde makko e tout quoi mais ko jaade ha ɓoyo andi ɗum natti waɗo suuɗeɗe o haali donc jogui hen droit ayi kalid joni sénégal tolni to gandanɗa nda heɓe gandi ka viole no waɗi sensible ayiyatni yahan neɗɗo yaha waɗa bonande makko ha rappa ara wiya kam mbaɗaɗo viole eyyi ɗum kam mi jaaɓi ɗum on heɓe wiyoɓe ɗo ko waɗa viole taw ko wodɓe bonande mabɓe ha ɓe rappi te ka viole no mawninaɗo e sénégal anani hande kalid waɗoɓe misɓe kala nawanoɗo hôpital ɗiɗo walla goto wona hen bomiri heddiɓe foof semeɓe min wi noon eyyi ceerno is yo mballu yimɓe way ɓe mbari yimɓe ceerno koye télégonda ɗum tawi kalmi ɗum min kam mboɗa andi ma min nde sénéra waɗi ɓen sa non sénéra watta sensiré nayi ɓe gandi ceeru mumɗe o gonga haalat gonga kam vraiment gonga haalat kalid an miijo an gona ɓi juulɗo jaaha sorsorta e galleji worɓe aɗa waala jaaha mbaynoɗa bamma jaaha yontere lewru bamma andata to gonɗa nabba armi haalma a wiyta baba kam jaaha mbaɗa wonde e worɓe mbaɗa walde e worɓe e kanko boom o wi bamma ko jaɓano mais yumma ko jaɓno guila bamma ko jaɓani o fonno andu mo dañ ko muusi ɗum ɗum kam ko gonga bamma salima hunde kalidu yummiraɗo e babiraɗo kala koɓe celli honnaɗo sa naati daña hen déception te o wi wonde o waali galle biyeteɗo coordinateur woni joguiɗo gueɗe ɗe o waali haalani inde o no wimi o waali toon journaliste o wima mbete won wonɓe toon famille on nan ɗon o wi ala on tan hoode appartement mum kanko waɗi ɗum kam kanko haalikam an debbo lamma gorko tan hoode appartement ma jahon naddoni appartement kalidu mine ma eyyi wonde debbo min naata e appartement meublé leeso kilim kalidu hiira cooken karec karec gona debbo mono gorko kalidu ya quelque chose nanɗo won ko heewi toon kalidu ya quelque chose ma won ko heewi toon ceerno men ceerno modi aydara ta ɗum nelaɗo mi wimon son gari tan a so ari tan gandon ceerno o ari a ceerno ceerno actualité ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata ceerno nane wonko kalda e fulɓe holko mbiyata no way leydi ndi way dillude foof viole aji courte carte aji politique holko mbiyata comportement ɓiɓɓe fulɓe hande e oɗo jamanu tolni hewɓe majji diine hande ko ɓuuri hewde hen koko majji yimɓe en mbiyaɗe eɗen kewi haali fewɓe diine te probléme mbaɗɗo foof ko diine lijjidta ɗum kono en gona diiniyankoɓe à 100% par ce que en jarani ɗum hayso tawi koye pays layi gonɗen julɓe ɓe ɓuuri hewde holko mbiyata comportement ɓiɓɓe fulɓe an jaaɗo fouta artiɗo Dakar ha joni won heddiɓe e ndimago mabɓe walla ha joni won yaaduɓe e jamanu won yaaduɓe e génération mabɓe holko mbiyata e comportement ɓiɓɓe fulɓe ha hande kalidu ha hande min ko jiimi ko won heddiɓe e ndimago mabɓe taw ko ɓiɓɓe fulɓe taw ko ɓiɓɓe fulɓe ha hande ɓe jeeyani ndimago mabɓe sa yiiɓe tan ganduɗa ɓe ko ƴiiƴam pullo dogate mabɓe sa yiiɓe tan ganduɗa ɓe ko ƴiiƴam haalpular dogate mabɓe guila e ɓornugal comportement noɓe kalirta hay dignité quoi teddugal ɓe ñamfotako ɓe ñamfotako tousa kalir enen ko ɗum jeyɗen wona wonko gandanɗa enen en jeeya ɗum ñande jiiɗa ɗum e men wona enen gaddi ɗum e men kono est ce que kadi wona won ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa ha joni heddi quoi manam ɓe puɗɗima yaadude kadi e jama par ce que wata saaha jeeya debbo ɓe mbima o pourta ko pullode kono o nanani pular walla kanko hersata wiide min babam ko pullo nenam ko pullo kono min mi nanta pular quoi mi anda saah to woni wuuro amen o wona 100% haal pular
kalid on wona so ay ben ko bonnoɓe wona 100% halpular ay kalid halpular mbimani wonko gandanɗa halpular watta ɗum ndimaguma ko rokkani ɗum halpular jamfota ko gonga feneta ay debbo pullo no heewi gacce tawi ko pullo noon tigui wayano fulɓe jo voilà debbo pullo pour guite moon kawrani ta ko probléme jaɓata ɓom ƴeewaɓe ceerno ɗum ɗo joni ala no waɗi min mi yi ɗum holto kalid fouto gummim nin fuutan pagay tawa turtata om ƴew taw turtata ko ƴeewma heewi gacce sono haaldema ɓom sa taw ka paho kama nanata seesa haalir seesa haalir ndeysan kalidu pulago ko ɗum jeeyi pulaadu pulago jeeya vulgaire eyyi surtout surtout pulago jeeya fenade pulago jeeya jamfade enen ken noble en walla jeeya nde pullo taw koye leƴƴi goɗɗi woni dal mais taw ko pullo sa wi ɗum emin mbaɗa siiri fulɓe walla fulɓe ne jogui télé wi ah min ɗum ɓe ñon dumalen setan min mi yeɓatade guilowi dumalen setan ganda wona pullo guilowi dumalen setan ganda wona pullo te minen min jiiɗa o yeɓamen en jiiɗa kalidu enen je suis digne ala anani hande sa wi sereer mbiya lacciri mbiya joola mbiya ñankatan sa wi pullo mbiya tewo e kosan kon kalidu ken noble en wallay dañoo ris hande ceerno ko howulin ken noble en ala ka wat acti activé bulto fadema ar an non kalidu ay wonɓe ganduɗa koɓe ummiɓe pour bonnude pulaw wawɓe mbawa ay foyrema allah huuɓi sa jogori ɗum ñifde allah ñifma say sa ñifata say sa ñifata nandona ceerno men ceerno muude l'incontournable mo rokete tan une minute mbaɗa soufflé hayso tawi nde fatou masali fotinoma addande ndiyam ma haali ha tampi awi saɗa waɗa émission yo pawon nanlay tegal fi gurtudo gayna mi haali hami tampi ɓe jaɓani waɗ min mi haali hami tampi sona waɗa ɗo piqué cardiaque noon lawa gotol ɓe mbatta addu ndiyam ya nandon ceerno en calminattana Abdourahmane Sall DG Dialal entreprise en calminimo no fewi ha en calmini kadi nene leldo si nene leldo si en calmini nenema nenam eyyi sehil ma joom kaldiro seef haldiro seef joom vocal 7 minutes ndesan nen leldo yo allah rokku jaam nen leldo en calmini ceerno ma ceerno Sérif Mokhtar Ba ndesan en calmini Ibnu ceerno Tidiane e kala ɓesgo ceerno Tidiane déclaration mate halna ɗum Sérif Mokhtar kalid yo nawon fas an kay ceerno Sérif nawe kam faas mi hoydi Cheikh Tidiane laaɓe ɗiɗi nawe kam faas goppe ko mbatton ko noon ɗum ɗe hante yurminima kam kalid yoɓe nawon faas e ko joguiɗa almuɓeɓe joni faas camion no yaaha toon walla terrain walla jara koyde haɓa keptoma ala mataw kay kalidu marok ko visa marok ala visa ceer joni allahu akbar te tegaɗa ala passeport holon an min mbo jogui passeport kalid waɗa ko biye tan tañenteɗa mi yaaha mi juuroyo Cheikh Tidiane mi arta walla te biye marok noon wayi webde même pas 500 euros joni aɗan kaali no mbatta lijjitanan mbiyo ko no foti mi rendinana hooram yaaha faas so mi yehi faas noon yoɓe nawon faas eyyi ala probléme maɓe mballa jaaha faas nanɗon mballa ceerno men yaaha faas ceerno ko heddi mintaji ko natti hewde kono en calminattana ceerno Oumar Ba en calminimo no fewi Eva Ndiaye en la puissance Pauline bébé Aissa Ibrahima Barka Ba neɗɗo moƴo ballowo piidi TV mbaɗande omon parani men calendrier ji kadi 2022 so Allahu lamɗo o jaaɓi kono ceerno hono ko jinnomi tan haade min uddude kaala hen rapidement joni sa ƴeewi st ji ɗi goto foof tan ne waɗa kere haasideɓe mum dama am ayn noon mboɗo jogui haasideɓe sa welaka wanni tawa jiiya hen baɗo tan no ndey Fatou Masel hay goto anda ɗum hay goto anda ɗum siwani ɓayani ala beuse tan wiya dama am ayn noon nonujam ɗi haasideɓam naggam mbaɗa st aɗa malla aɗama taw an hay presque koye hoorema tan kaldata an woni haaside hoorema eyyi kalidu joni Sénégal yimɓe foof goto kala mo jiiɗa waɗi créé ennemi eyyi koye kewi waɗi créé haasidagal joni esteti ko mallodiral tan haasidamo eyyi kala mo muusi wanni naggam sanga et cetera et cetera kalid ɗo kala joguiɗo ɗo haasiɗo ko affaire ma tawa bom haydara kewani a finat tan a waddani he walla tawa sa banki tan cikka ko yimɓe e armi alama kalid baɗo esteti ala dawol noon eyyi sa fini a lelima galle ma tan ala ko mbaɗɗa eyyi hakkille ma arata koye ennemi ji way kalidu mo ala temps liggoto dawo no hirdo no ara no so on wonko miiji kona ennemi ji te hayso jogui ennemi ji sa tinata ɗum tinata ɗum hen hakkille tinata ɗum eyyi mais aɗana ceerno ɗum ko fuɗɗi bonnude ko nana heewa nen bonna eyyi nen bonna par ce que sa neɗɗo waɗa stati cikka sa ko an haaldata joni a yiyat neɗɗo waɗa stati wiye neɗɗo sa wari haasideji ma koreji ma gasa naggam sa tawa koreji ma yeeɓi ɗum taw koreji ma ƴeewi ɗum kalidu eyyi ɗum ay yimɓe yooɓe ƴeew kombaɗa ko stati vraiment ceerno aɗa haala noon ko waɗi fayida neɗɗo sa dañi haasida ay haasida aɗano haasida haɓorto kalidu wone peewal eyyi ɓorno ko yooɗi
ada liggo ada dañano hore ma haatira ala ko wawe ma ada rewe Allah te nelaado Allah bo mbi hay sunedo waydi mo hunde bo surdum jafadaado surdum jafadaado mo woni jikko jul te saaji eden kaba e koye men te hay dara kewani heewu tikkundiri do tawal ko mi jebdo esati cerno moodi o wodo ko haali mi yi hen hore mi wi wadde ko mino haalda mi nango hore te Allah nandi o haaldane ma yimbe dal nandi kaba e koye mabbe te dara e koye mabbe wala joni mayra nan nedo wera wair kam nodude to won problem to ko dañno tan tika ono fof ko hen jeedon te Allah no andi an ala tan dum don et ga fami kala tan kewdo moƴƴani yimbe do kala daño haasida nelaado gouvernement hewre haasideji fof ndax ɗo kam cikkumi neɗɗo a meeɗa ɗo dañde haasida ha haasida o are bama wi yeyama oɗo nda mi hirta ɗum te nelaɗo dañi ɗum te yaafimuɗum nelaɗo neɗɗo haasidima nelaɗo haasidima ha natti wawde muñde nelaɗo are bamum nelaɗo wiɗum emin jogui sagata kewɗo doole bawɗo remde bawɗo liggade armin tottuma o mi ɓeyduma kal totta men nelaɗo min mbara ɗum nelaɗo yaafiɓe toon aduna tolni hay goto wona kanko kaalidu kala ko mbiyeɗa fo mbaɗa esati sa hirti koreji am koreji ma so gati kaalidu ma may jiɗa ubbere nonka nonnoon ceerno alwuro ma moƴƴani salminma ceerno Samba Sall ceerno Samba Sall tiggere siri o wi an alamo yeɓat somo wona an salminimo no fewi ceerno waktuji gasi ko udditta eyyi kaalidu ceerno Samba Sall on ɗo mi salmini ɗum minne kadi mi yiiɗi ɗum mi horsini ɗum conseil mo tottamam yo wat encadré banggue mo woni o yo wat encadré sukaɓe makko hay goto to nanɓe ca han toon pulago tolni wona mi salmini kala daaro émission Pini TV mi salmini tous les famille guidi ley mi salmini rugui yeero guidi ley seeri men eyyi seeri men mi salmini Bambi Konté takko yeero guidi ley aissata yeero guidi ley amnata yeero guidi ley salamata yeero guidi ley e moutar ko sehilam mi salminimo no fewi no fewi no fewi mi salmini ceernam Amadou Louti Ba ceerno Amadou Louti Ba nanda ceerno Amadou Louti Ba ceerno Cheikh Louti Ba mi salminimo mi salmini Kawsi borom Kazi S mi salmini kala daaro Pini TV hande noon ko ni Allah hoddirno salamu aleykum wa rahmatullah salmini Kisma Sy anko rokki kam kaalis kewɗo ceerno ko jewnumi kal omo yawi rokkirde kaalis kono totanima haydara dejo kaalis Kisma waɗa ko ségrégation mi haalat laaba Kisma waɗa ko ségrégation ceernani ceerno haɗa min uddude won ko jiɗnomami tan yettinde sehilma goto biyeten Abdourahmane Sall mo kaldoɗen seeɗa sehilma almudo ma Abdourahmane Sall DG Dialal entreprise o wi wonmo sankira guila o sanki ha joni noon ɓe ndonki dañde juulowomo o wino omo ñaguirma saabi Allah kala ko jiɗɗa noon o wawma ɗum yoɓde ballama tan gara juulanama o mayɗo beete maw ya aljanna ko Abdourahmane Sall noon nelale ma pour juulana omayɗo kanko koreji makko fof ko Hafis Ourane Abdourahmane Sall omo mbita koreji makko fof ko hafisaji Ourane min kaali ko tawi yimɓe ñawi kam awa asde ma guenali ke aɗa wawi julde ma kaalidu neɗɗo haɗema yiiloyade hunde yo tawaɗo ronki ko tawi aɗa tawa mayɗo haalama tan mbiyaɗ non min Abdourahmane Sall koko toñi kam kaalid min a jogota koreji ma ɓuura kam janggude ɓuura kam andude ɓuuri kam andude no mayɗo juulirte ko tawi min o suumi kam hen kaalid te min yooɓe goppumono ay kaalidu ay basal moƴƴani neɗɗo sa waati tan kala ko neɗɗo haali rewnat koye kaalis rewnat koye kaalis Abdourahmane Sall koreji ma fof ko almaɓe fouta onon julnat murtani onon julnat sa joguima mayɗo yay ƴewoy koreji ma gara juul hayan hay kanko mo jangui kaalidu te ko darde ɗiɗi tan wimon no juulirte ɗo es jaɗandi kanko omo janggui o jangi Abdourahmane Sall omo janggui o yeehi ha Tunisie o janggui toon aɗan on kay julde mayɗo o ronkani juulan hoore ma nonɗon en mbaɗi remercié ha nda gonnoɗo e caméra he ha e frére men gonnoɗo e caméra o en calminiɓe kamɓe fof yeware naati way wallay yeware naati udde émission non yeware naati kaalidu min mi yiɗa ɗum ɗo kala mayraɗo fof onon kam mata mayraɗo fof ko ceerno moɗi yaware naati ma yaware naati kamɓe fof ala très prochaine fois ɗo e Pini TV gandal ceerno moɗi aydara inchallah dak merci